Miɗo iwde nden ñande hari saare. Mi sutori sengo ka wi'etee ɗon ka ɗuma honno ka Riviera. Tawi laawol ngol rewrata. Men takki, men ƴettiri corniche on tawi rewata. Hammirgol ngol yaltitoya ka rond-point hammugol Constantine. Ɗuma honno hammirgol koleyaari ɗin. Tawi ɗon kadi rewata. Hakke maa ko tawi palais on hino heewi tew. Kono yii gaanin ɗo ɓay o yehi o ɓatoyke ɗo CNRD. Hannde ɗo concert ji makko ɗin ko honno? Yawti ɓen ɓe o jonni biyeeji e sécurité ji makko. Hay gooto immotaako ya. Zéro absolument. On ɓe ne wiide nun la machine de dancehall mo tawata nun hari a rir rir. Taklata a rir rir. On hannde ɗo ni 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 gimi makko e gami makko gooto intéressaki. Ko mon e yewtirde ɗum ɗo Alpha ko onon yon anndu ko enen waɗi neɗɗo ko o woni kon. Na neɗɗo on waɗi hoore mum ko o woni kon. CNRD kañum kadi annda ɓe ɓe woni e pariyude e muɗum ɗo ɓe ƴetta ɓe ɓe sikka si ɓe hendike o ɗo ɓe waawi nafude goɗɗum. Fus absolument alaa ɓe nafude. Donc acciten ɓe ɗe doole ɗo kañum kadi ko enen jogiiɗe ɗiɗi. Tammel muɗum on non, the last but not the least, le dernier mais pas le moindre, ko o axe ɗo, ko ɓe sukaaɓe axe on. Ko ɓee ɗo woni salndu tammuru ndun, ko ɓee ɗo woni kereere tammere nden nde tawata CNRD no faalaa récupérde nden. Ɓee ɗo non kañum kadi, ɓay naa mi juuti yewtere nden ko enen jogii ɓe. Ɓee ɗo ko e meɗen iwi, ko yimɓe meɗen ko enen. Ɗii ɗo fow non ɗi hawtiranii en enen hiɗen jogii ɗi. Kono puisque en anndaa valeur majji, woɓɓe goo kañum aray tawa ɗii ɗo valorisa ɗi, sorta ɗi juuɗe meɗen, yaha. Ɗon non mi faalaa yon jento moƴƴa. Onon adduɓe ɗii mbodooji ɗo faalaa hannde ɗo felude ɓee ɗo. Na laɓɓingol ɓe goy mi woni e yewde ɗo fii mum. Na laɓɓingol ɓe. Na laɓɓingol ɓe few. Kono mi faala tun anndinde en 2021. Ado taw déjà coup d'état on waɗude. Mi fewtuno mawɓe Fuuta ɓen, mi inni on, min torike on mawɓe amen. Hannde ɗo hiɗon wullira yo taw ko onon joƴƴini laamu Alfaa ngon. Ko onon woni e du'anaade hannde ɗo ɓe wonɓe immaade wara ɓiɓɓe mooɗon. Min torike on onon kadi immee daranoɗon men. Hara min wullaali hiɗon ɗo, hiɗon waawi. Woɓɓe ɓen yewtaaɓe rewi taaniraawo muɗum contacti mi parce que kamɓe ɓe alaa hay compte. Ɓe inni tola ko yewɗaa ɗon kon men nani. Ɗo non yo men yeeto ma ko men eɓɓi ko men faala yeetaade on. Ko onon ɓiɓɓe amen ɓe woni jogaaki men baaba. Onon on alaa arde ɗaɓɓiron men du'a, on hollaali men ko menen woni jeyi on. Hiɗon waɗi hoore mooɗon ɓe jeyaaka. Ɓe non ɓe woni ɗo yiide ɗo hannde meɗen du'anaade kamɓe ɓe iway ka ɓe iwi ton ɓe ara ɓe tawa men ɓe dankoo men ɓe holla men ngal teddungal ngal tawata ko ngal woni ko men ɗonɗaa, ko ngal woni ko men ɗomaa, ko ngal ɗo woni ko men wulliri. Si ɓe arii non ɓe neldii men, ɓe ɗaɓɓirii men du'a, men du'anto ɓe. Kono ɓay tun ari men anndaano ɗii du'aaji ko honno ɓe woni e ɗaɓɓirde ko ɓe yiltita e mooɗon onon, naa felugol on men yewtiri ɗum ɗo. Ko anndingol on menen kadi meɗen yiɗi ɗo yo goɗɗo ar teddina men, yo onon taw yon teddin men. Mi wi'i ɓe awa gibi ɗo naɓi yeeso min on ɗo e menen, min jonnay on ngal teddungal. Men torike on non onon kadi wallee men, men seeda e ɓee ɗo. Ɓe inni si ko menen wonnoo ko tambinoo mo. Mi jonnii ma lebbi 3. E nder ɗii lebbi 3 men jooɗoto menen kadi men waɗa du'aaji amen ɗin, on yi'ay ko waɗata kon. Hannde ɗo non mi huncana en ɗo kañum kadi ko honɗum mi waddi e maɓɓe. Ɓay ɗo kadi satti, satti, satti haa mi yiltiti e maɓɓe fahin men yewti. Ɓe inni ko waɗunoo kon fewndo tan Dadis. Meɗe waawi jooɗaade kañum kadi sifa muuɗum waɗa. Men toroo. Kono mbawdi amen ndin hindi mari kattudi. No woodi onon kadi ko waɗoton. Mi wi'a waɗee. Menen kadi men waɗay ko men waawi kon. Ɗon mi alaa juutinde yewtere nden panndi. Awa ɗee balɗe feƴƴuɗe ɗo kañum kadi men yewti ko ɓe nelimmi e mooɗon. Ɓe maaki ɓe yeetanooki lan hari mi anndaa, ɓay ɓe faalanoo kaari wowlude. Wo 2007 kañum kadi sattuno on tuma kumbi, kumbi, kumbi haa annduɓe fii maɓɓe yehi tawi ɓe. Toriiɓe ballal. Wi'i e Lansana Konte ɗo kadi o nawni, o nawyi. Laamu ngun hannde ngu ka laawol. Men ɓittike. Wallee men. Mawɓe ɓen lanndii ko honɗum woni ko faala ɗon, ko laamu faala ɗon, kaa ko liɓugol laamu. Arnooɓe mi wowlataa innde maɓɓe, mi alaa jonnude kadi indice maɓɓe. Ɓe ndaarindiri, ɓe fewti mawɓe ɓen, ɓe wi'i, "Min wonaali taw prêt fii laamu. Kono min faalay nguu laamu ɗoo yanu." Ɓe wi'i, "Ko ɗum ɗon faala ɗon?" Ɓe wi'i, ɓe wi'i, "Gasii, hoote." Ɓe waɗi du'a maɓɓe on, ngul laamu ɗum ngu yanuno. Kono ɓay tun ɓe lanndanooki liɓugol ngu ƴettoɗa kañum kadi laamu ngun, ɓay ɓe fotta, gooto faalanooka hari accande oya, haaɗi ɗon. Ɗoo non e ngaal ɗoo men yewti, mi naatanta on e ɗi men lanndii ɗin fow. Kono ɓe wi'i en ɗoo kañum kadi en wakkilo. Si en wakkilike, ko ɓe ronkaano kon 2007, ɓe ronkaano 2009, ɓe ronkaali kañum kadi 2021 ɗoo. Hiɓe préparani en ɗoo kañum kadi ko ɓuri e ɗin ɗon fof e moƴƴude, kono ko si en wakkilike en fawike Allah. Mi anndina en non ɓee ɗoo ko ɓe waawi ko fewtugol Allah toroo mo. Na wonɓe gollirde jalan, ɓe alaa kadi garantie fus wi'ugol ngol ɗum ɗoo ɓe torike ko maa waɗa. Kono ɓay tun hiɓe fewtude Allah, hiɓe lanndi en enen kadi en fow e Allah fewten e makko, ko ɗum woni ko mi ari mi yottini e mooɗon ɗoo. Kono en dankaaki ɓee ɗoo. Kaa hiɗen wakkilanii ɓe? O en wakkilanaaki ɓe. Arten non jooni kañum kadi e ɗi réseaux sociaux ji ɗoo. Hannde ɗoo, est-ce que menen ka réseaux sociaux ji ɗoo hiɗon danki men? Si min ni danke na waɗangol men, est-ce que ko men lanndotoo yo waɗu kon hiɗon ɗoftaade? Est-ce que si men inni on meerente to yaw e muɗum, are ko woni soobee kon, wota o yaw sembino goɗɗo, wota o nangu partagugol ko tawata nafata, est-ce que hiɗon waɗude? Menen ko ɗum ɗoo woni ko men lanndi on, ɗoftagol ngol iwtira ɓaawo kon ko men yeeti on. Watton ɗon kadi honɗum sennditon nde yewtere amen. Ko ko sennditorɗon nde ɗoo, nde hewta yimɓe buy. Si ɗe hewti yimɓe buy, no hewtiri yimɓe buy wo tanƴinorɗe wondema no ɓe ɗuuɗiri wo ko non haray chance on yo taw ko men lanndi ko waaway waɗugol. Ko non alaa waɗde ɗum ɗoo. Hannde ɗoo ko woɓɓe go'o wonɗon e yaade sembinoyon wallito ɗon. Ka fijetee, ametee, jaletee. Ko ɗii ɗoo piiji yiɗuɗon. Si men inni waɗee recommandation e ɗii page ji, abonné e majji ɗi heɓa doole, hollen CNRD wondema hii, meɗen dolni. Dolnugol amen ngol ko yi'ugol nombre d'abonné on, nombre de partage on, nombre de vues on, e répercussion on yo taw si men wi'i hannde pir, onon kadi ka wonɗon ɗo yaltitay ki sans pir on. Si men inni fof yo daro, fof daro. Si men inni fof yo jooɗo, fof jooɗo. Haray on holli hi meɗen nanane, on holli meɗen mari batte. Hannde kadi ɓen ɓe ɓe soodi, ɓen ɓe ɓe woni e ɗumannaade, ɓe tawa e jaka ɓen fus nafa, faka fus. No ɓe ƴettirnoo ɗoo Baawuri, ɓe sikki si ɓe hendike Baawuri, ɓe hendike Pita, si ɓe hendike Pita, ɓe hendike Fuuta, ɓe tawi non o Baawurijo ɗoo fus nafanaali ɓe. Sanzaali hay huunde ka teere. Ɓe anndi jaka ko pootiiji wiidiiji woni ka ɓe ɗumanni. Woni ka ɓe werti ɗoo. Ɗoo kadi meɗen tori on yo on sembin men moƴƴa. Sembinoron men argol ndaara moƴƴa, partage moƴƴa, iwtira kadi ɓaawo ko men yeeti ko moƴƴa. Ɗum ɗoo menen kadi si men ndaari on, meɗen waawi wi'ude meɗen wulli. Tammel on non aren non e ɓee sukaaɓe ka aksa ɗoo. Ɓee tawooɓe ɓen fewndo men innunoo ɗoo wallen ɓe, ɓe heɓa nde nokkuure nde tawata kamɓe kadi ɓe aray ɓe heɓa geɓal maɓɓe. Hara si ɓiɗɗo maɓɓe nawni, naa haa ɓe nodda patronjo ɓe inna, "Wallan ɓiɗɗo an on hino nawni, mi naɓa o o ñawndoyo." Hannde ɗoo mi yaltinaama ka suudu. Maa ɗoo hino siwde, ɗoo hino faaɗi. Mi alaa golle. Kamɓe kadi ɓe heɓa kun kafewun kun ɓe dawata bimbi, ɓe uddita o télé, yimɓe ara sooda. Fewndo men innuno yo wallu men fii ɗum ɗon. On projet, ko jelo e mooɗon onon ɓe wonɓe addude ɗi vidéo ji hannde ɗo, innay men yewtu fii muɗum, ko jelo waɗannoɗon ɓe. On projet mo tawnoɗen e wi'i, en fuɗɗortono ɓe kamɓe wonɓe ɓen ɗon Barry de Flandre. Waɗen sifa ɗum ɗo Bambeto, waɗen sifa ɗum ɗo Cosa, waɗen sifa ɗum ɗo Cimenterie, waɗen ɗum ɗo sifa ɗum ɗo non, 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 non. En waawaali wallude hay gooto on taw. En waaway waɗande luttuɓe ɓen fof. Jooni non onon hiɗon habbitii ɓee ɗoo yo ɓe jooɗo, ɓe fallindira juuɗe maɓɓe, ɓe habboo yo kammu ngun aru yana e hoore maɓɓe. Yaataa e nokku, nokkataa e nokku, ɗum gasataa e nokku. Awa ɓe non ɓe sikkuɗon ɗo ɓe soodama, mi faala non yon jentito ko ɓe waddi e Ahmed de Paris. Andon ɗon parce que ko yaltina kon ka réseaux sociaux ji e ko ɓe waddi e maɓɓe kon na gootum fes. Mi faala non yon jentito. Ahmed de Paris ɓay ari hewti Ahmed de Paris kon non o yewtidi e maɓɓe. Jentito e moƴƴa ɗo yewtere nden on non tigi ɓendi non hakkille mayre. Ndaaron ɗon si ko arɗo ko honɗum o yewti ɓe, firten non moƴƴa ko yewti ɗon kon. En tout cas, on compte sur vous. On compte sur vous pour sensibiliser. Le président Mamadi Doumbouya veut vraiment s'occuper de l'axe. Il n'y a pas de bon interlocuteur. Et depuis longtemps, de la même façon que vous vous sentez abandonné par lui, et de la même façon il se sent abandonné par vous. Donc je pense que c'est vice-versa. Nous essayons ici de réparer quand même ces erreurs afin que nous puissions avancer. Hein, je peux vous assurer que le président vraiment tient à l'axe. Parce que à sa prise de pouvoir, les jeunes de l'axe l'ont accompagné. Hein, ils sont sortis massivement. Lui-même, il vous a montré que l'axe, vraiment, il tenait à l'axe. Donc il est passé au cimetière, il a fait beaucoup de choses, il avait de très bonnes intentions pour l'axe. Mais après, comme vous savez, l'opposition est passée, donc il y a eu des soucis. Ce qui a fait qu'il s'est un peu rétracté. Mais c'est pas pour autant qu'il a oublié l'axe. Il a envie d'offrir des choses, des infrastructures à l'axe, avoir de l'emploi ici, faire des choses. Mais tout dépendra de l'axe, tout dépendra des jeunes. Donc vous, en tant que leader, je pense que vous avez un grand rôle à jouer dans ce sens-là. C'est-à-dire mobiliser les gens dans la sensibilisation, afin que tout le monde comprenne qu'on ne peut pas continuer éternellement à faire de cette zone une zone de violence où les enfants meurent sans justice ni rien. Vous comprenez ? Donc c'est pour ça que nous sommes là, vous le savez déjà, et sincèrement, nous sommes vraiment prêts, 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 prêts à vous accompagner. Très sincèrement. Donc si vous nous le permettez, si vous donnez l'opportunité, nous allons travailler ensemble comme cela a été dit depuis plusieurs années. Depuis 2020, on était censé faire des choses, on n'a pas pu le faire. Et je pense qu'aujourd'hui, c'est le moment parce que celui qui est là, le jeune comme nous, il connaît le problème et il est vraiment à notre écoute. Donc profitons de cela, faisons en sorte que l'axe soit un havre de paix, de sortir de toutes ces violences. Je sais que vous ne pouvez pas tout maîtriser. Le plus important, c'est de maîtriser là où vous êtes. Voilà. Le plus important, c'est de maîtriser là où vous êtes. Wonande ɓe nanata pulal ɓen ko piiji tati Ahmed de Paris yewti ɗo. Ara non e majji taw ko haano ɗon faamugol, ko arɗo dragogol ni, na arɗo hollugol wonde ma deal waɗi. Kono no waɗi si o ari ka maɓɓe? O yii photo mo mi wanno, o wi'a vidéo feƴƴunooɗo, mo tawata na ɓe ɓe yiwɗon imo darodi ɗo e muɗum woni ko tiira ɗon ka motooji. Ɓe immi ɓe yehi, ɓe senditi motooji ko ɓe senditi kon gibi ɓaawo muɗum, gibi e alkamsa on taw. Manifestation on ko hanno waɗde ko e lendi. Ɓe fuɗɗi alkamsa. Ɓe waɗi taw vidéoji hollugol ɗi motooji ɗo. Wonde ma ɗi ko sukaaɓe ɓen ka axe wona addane. Ɗo mi alaa naatude ka ɓe naati ka quartierji anndugol kala wiyetee ko leaderjo ɓe annda ko honto e honto foyer de tension ji ɗi wonata. Ɗum ɗo mi alaa waɗde ɗo fiyota yewtere nden juutu. Kono ka o yaltuno o yehi o jonni motooji asewe e ala motooji no senditeede. E tenen ɓe yi malgré ça ka ala jemma ɗon taw ɓe fuɗɗi yiide vidéoji ɗi tawata pineeje fuɗɗaama waɗeede ɗo e ɗa, o anndi ɓe bonni. Ɗi motooji ɗi yiwɗon ɗo ka fotooji, ɗin ko wontirɓe wo tellen koolooma. Ɓe ƴetti ɓe jonni ɗin. Ɓe yi non an jooni ɗi manifestationji ɗe waɗde goɗɗo noddi ɓe inni, o yiidaali e yiɗde ɓe ngoy. Est-ce que on yiidi e sukaaɓe wonɓe ɓen ñaari waɗa? O humpondiri e maɓɓe? O inni, "A, o humpondiraali e maɓɓe de, parce que mo huli yawgol tawa ɓe." Ko ɗon de fil en aiguille, telefonji nodda, noddindira ɗon haa ɓee ɗo hiɓe marno événement. O immi o ari o profiti e on événement woodunooɗo ɗon. O waɗi ɗi fotooji ɗi o waɗi ɗo. O waɗi non hannde kadi manipulation e ɗi image ɗo o faamini. O faamotiri e ɓee ɗo, o faamini ɓee ɗo, ɓe immike ɓe tawtiimo. Ɓe ka axe déjà ɓe anndira tawgol ɓe yaltitata image ji maɓɓe. Si a addi non ko adduɗa o, ɓe jaɓay goy. Ɓe jaɓay. Mi yeeti ko non ko honɗum ɓe jaɓirta. Ko parce que goo ko wonɓe dans le besoin. Ɓe tawata ɓe wayi wa mon, hiɓe wayi amin. Si a addi a neldi ɓe, ɓe jaɓay. Kono kon ko lanndiɗaa ɗon kon yo ɓe waɗu. Muktar Diallo no ɗo ko waawa on yeetaade ɗum ɗon moƴƴa. Si hari o sikki o maîtrise action. Maa ko honɗum ɓe wadduno e makko tigi tigi. Kono annde ko addu addu ɗuuɗi wo, alaa foole. Kono sa yiltitii nde yewtere ɗo kañum kadi, a inni jooni hannde kadi alaa on. Ka o satti wo, ka o satti. Si addu on aroyi, aro on addu on kañum kadi fooloyay. No jaɓi. Si goɗɗo a woni, a accu ɓiɗɗo maaɗa on hino ɗojjude. Neene makko hino lanndi o hino ɗojjude, sina mi faayo ko teko, mi faala naɓude o ka laptaan mi ndaaroya. Baaba on fewndo nden ñande o alaa ɓuri 5000 ɗi o yaarata ɗin nokku ka granjo makko mo tanƴini so hewti o fandoto mo paasi. O ko honno jonnirta o neene boobo ɗo? Ko tawata hay wonde kooƴe ittaaka taw o accaali ɗum ɗon on, ko honno jonnirta o ɗo ko kum boobo ñawnduɗo en? Jooni non ɓee ɗo woɓɓe ɓen paykoy koy naati lekkol. Lekkolji tawooji hay si na privé, ɓe lanndoto ɓe inna la craie, ɓe lanndoto kaye, oo ɗo ƴawnete seppa e ñaamo e ɗii ɗo piiji fof. Ɗen anndi hannde ɗo APA e tun, ɗum ɗo tun ko salaire goo kañum kadi, ɗum ɗo tun ko charge goo kañum kadi. Ɓee ɗo ko honno tanƴini ɗon ɓe kamɓe ɓe waawa e wuurude ka axe ɗo? Ono ɗum ɗo miijitike ɗum ɗo. Awa oo ɗo non ko ɗum ɗo o faami, ɓay tun en yewtino fii maɓɓe no woniri non o page, ko o page mo ɓe, déjà taw ɓe addanii lan ɗo ko kirɗimmi. Compte Mamadi mo woni arirde o connecté o mo ndaara ɗo live. Annduɗo addani mi capture on. Kono mi accitay mo ɗo ara o ndaara. Ñande tawi ko français o, o ndaara e seeɗa tun, o dira, o acca goɗɗo goo ara ndaaroya wowlo o pulal ara firana mo. Ɗum no kirɗimmi ha. Ko ɗo ɓe arata ɓe ndaara. Ɓe yi'ii rowani en yewtino ɗo fii o projet maɓɓe. Ɓe anndi fewndo ɗo ɓe hino e on besoin. Ɓe anndi kañum kadi on nootaaki fii mum. On nanii ka wowli ɗo kon. Coup d'État waɗaaɗo saare. Kono tawi o coup d'État ɗo fii yo légitime, tawi ko maa ɓe adda Alpha Condé ɓe jinnina mo ka axe. Ko honɗum waɗi ɗum ɗon? Fii honɗum? Donc en anndi force spéciale wi'ugol maɓɓe ko fort. Force spéciale wi'ugol maɓɓe yiɓe yiɓe waɗi coup d'État. Coup d'État o lannitagol makko fii yo laato ko maa arano ka axe. Donc en anndi laamu ngon ka axe o anndi ngu woni. Axe on hino ɓuri palais Sékou Touré ya hittude. Golle ɗen, gere ɗen ko Sékou Touré ya waɗa. Kono joƴƴingol laamu ngun maa arano ka axe. Donc en anndi ko enen woni joƴƴinoowo lanɗo. En anndi ko enen woni lamɓe ɓen. Mi anndaa si ɗon anndi ɗum ɗo moƴƴa. Ko enen woni lamɓe ɓen. Garnisonji ɗin fof noddindirno téléphone. Ɓe yewti, ɓe haldi wondema hii, jooni, wota en aru piiren, wota en warindir fii o mawɗo, menen men nangi mo, men maîtrise. Kono no woodi ɓen fokkitunooɓe argol waɗa gere on, gertoda e maɓɓe. Ko nde ɓe yi'unoo sukaaɓe ɓen ka axe ɓe, ɓe hoolorii ɓen si fuɗɗaama tappindireede, ɓee ɗoo immoyto ƴettanoya ɓe part maɓɓe on. Ko nde ɓe yi'uɗoo ɓee ɗoo wallitike, jaɓii jooni wondema hii Alpha liɓaama. Ɓe jaɓii wondema kanko Mamadi o jaɓaama e hoore bonnereeji maɓɓe ɗin fof, ko on tuma ɓe waalinoo. Ko on tuma kamɓe kadi ɓe jaɓi de fait. Ɓe jaɓi wondema awa jooni tournen page makko on kanko padre. Donc en anndi si en jaɓaali goɗɗo o feƴƴataa hay si fii kala finkaari fellaama ka. Jooni non enen hiɗen mari ɗum ɗo, hiɗen mari ɓee ɗo. No jogortoɗen peɗa ŋaañoren kaaƴe? Mi lanndike on. Ko ɗum woni ko Ahmed de Palu ari confirmi ɗo e nder o audio. Si on nanaali mo moƴƴa, yiltite jentitoɗon mo. O inni ñande ku on waɗuno fii seede Mamadi no teddini fii mon, hino hoolori on, no hooli on. Ko ka mon o arno, go'o. O inni en yii kadi ko o ari kon ka berɗe ɗo. O waɗi ko o waɗi ɗo kon, hay si tawi ko gonɗi fenaande o arno o waɗi ɗon. Hay si ko du'aaji fenaande o arno. Kono o ari o holli on wondema hiɗon hitti ɓuri ko wonnoo kon fof. Fewndo on tuma hari yanunooɓe ɓen ñande coup d'État. Hari ɓe ɓe waɗanaaka hay acte de reconnaissance taw. Si ɓe arno ɓe waɗi ɗum ɗo. Ça veut dire maayanɓe ɓe ɓen tigi ka kure. Ɓe tawno enen sukaaɓe meɗen, wariraaɓe ɗe kure, tawno ɓe joganooki pinka, hari ko maa taw ɓe ara ɓe honora ɓe ɗo, si ɓe yiltito non ɓe honora maɓɓe ɓen. Mi anndaa so yii on symbolique ɗum. Mi anndaa so wattani yila e kum parti on ɗo. Ƴettunooɓe pinkaaje ɗe yehi fewki pinkaaje goo kañum kadi. Wari wara. Tawno enen waranaa ɓen e nder ɗii duuɓi 11 ɗon fuu, o tawno ko maa taw o ara o jonnita ɓee ɗoo teddungal ngal, so yilto non o jonnita ɓee ɗaa teddungal. Donc en anndi ko enen ɓuri marde jaawo on, ko enen ɓuri marde mérite on. Ko enen ɗeɗɗita ngu laamu haa ngu jiccii ka leydi, kamɓe ɓe ari tun ɓe lanniti. Mi faala yo on anndu ɗum ɗon kañum. Ɗo non ko Ahmed de Palu goy wowli naa min. Ko Ahmed de Palu ari wowli kon ko wona yewteede ka palais. O inni président on hino hooli on, no hoolori on, no faalaa yo on gollidu. Hari himo wondi e moɗon, himo weltori on. Ko opposition on ari bonni, menen non ko men ari ɗo ko moƴƴintingol ɗum hannde kadi. Sabu sen moƴƴintini en faamotiray, men nafay on menen kadi. Ɗum ɗo fof fii wata yewtere nden juutu, ko on ɗo mi faalaa wi'ude. En waawataa wi'ude ɗen faalaa ngo cippiro, kono en alaa hettanaade ngo cippiro. Go'o. En waawataa wi'ude ɗen waɗde ngo cippiro, kono ko ka haalaaji ɗo wonɗen haaɗude. Ɗii tati ɗi mi yewti ɗo, en immoto daranoɗen ɗii ɗo. Si en daranaaki ɗi, CNRD anndi ko ɗii ɗo woni doole on. So on anndaano, mi yeetike on ko doole ɗen ni. Si on anndi hannde kadi, mi anndinii on, mi ɓurtii tentinŋaade ko doole ɗen ni. So on immaaki non ɗo, on jooɗike, on fanki, ko wallaahi, si ɓee ɗo ɓe jaɓi yawgol tawtude e CNRD, CNRD draagi ɓee ɗo. Haa ƴetti jonni ɓe posteji ka tawata ɗo eno hoolori ɓe. Wota gooto aroy ɗo e fergol lan de. Parce que addunooɓe ɗi image ko faaminangol lan kamɓe, awa ndaare non ɓe wonɗon e noddande ɓen ɗo, hino ɗo ɓe wonɗon e wiide ɓen ko kañum e hino ɗo. Alors que nun ko metti woɓɓe e maɓɓe, koko tawata kon ɓe yi'i ɗin image ɗon ɗo e ɓe noddu ɓe wallitoo ɓe. Mi faalaaka yewtude ɗo fii woɓɓe goo. Parce que si mi yewti on fii woɓɓe goo ɗo ko waddi e maɓɓe, tewndo ɓe mari ɓittaaji goo no ton. Mi faala tun yeetaade en ɗo, anndintina en. On addanii lan ɗo vidéo Jacques Wumpak. Mi wowla innde makko nde, même si mi faalanooka. Ka woni e yennude fulɓe. O wi'eteeɗo ɗo Jacques Wumpak. Ko e ngaal o fuɗɗi yennude pullo? Na e ngaal ka. O yehi haa kondanaama ɗo tigi. Sabu ko o wowli ɗon kon. Fewndo tawno ari CNRD no mbulude seeɗa. O kondanaaka on condamnation nanondirɗo tigi tigi e ko o waɗi ɗon kon. Aliou Ba hannde no wi'a no kondanaa ɗo offense chef de l'État. Neɗɗo gooto. Goɗɗo no fewti leñol yele yenningol. Condamnation makko on de ko jelu, na sursis o waɗana non. Sursis o waɗa. Mo fewti jama on fof waɗi propos haineux, ethnocentriste. Ko tawata kon ko condamnable. Kono o ɓay o kondanaama ɗon, yehi haa o yalti, o nawni, o waɗi vidéoji. Komɓe dey min o yehi ñawndi mo. Onon taw senditinooɓe ɗin vidéoji makko on tuma. Woni ko ɓen senditirnooɓe ino welti, woni ɓen senditirnooɓe naafigiyaagal faamina kon ko woni mo heɓude ɗon, hino metti ɓe, no yurme ɓe, alors que ko wonnooɓe e jalde. Kono ko onon do holluno on vidéo makko ɗon, o woni viral. Fop yii mo ka. Après, ko homɓe immino inni no yaade wallitoo mo? E hoore kon ko yalti o wowlu ɗon ko fof. C'est vrai, on se comprend, goɗɗo si woni waɗɗo boni, wota en fotu, wota en fotu e yimɓe ɓen, ko ɗum wi'a, n'est-ce pas? Wota en fotu. Kono goɗɗo waɗi ɗum ɗon e hoore yimɓe ma, na obligé. Kono ɗum ɗo yahirno dankori mo on tuma. Mboddi ndi ne'uɗaa ndin, na fii yo ndi joorane ko ƴetta ñaama. Na fii ko aynane suudu maaɗa. Ko fii ñande ndi heɓi feere wo ndi ara ndi soppe. Malheureusement non, eɗen mari ɗo yimɓe tawɓe ɓe anndaa kon to investissement waɗetee. Malheureusement, kañum kadi kala ka ɓe investisata ka nafata. E waɗi ɗo cagnotte. Ɗum ɗo non ko en fow guy. Mi yii ka commentaire ɗo, ɗo nanga yaltingol ɗo innde goɗɗo. Na on tun. On ɗon o yi'u o tawi ko ɗum ɗon woni ko yaltin ɗon soobin ɗon. Ko ɗum ɗon yaltin ɗon waɗuɗon ɗum o yii in opportunité. Kono fewndo wannoɗen o GoFundMe en 2020, fii wallitagol Golf on. Ko jelu de heɓino e ɗin? 11 400 et quelques, même pas 12 000 dollars heɓino e ɗum. Maymuna ɗo, ɓay tawi woni ɗon jooni ko ko innetee ko acte de charité. Mo kala ino faala yaltitude, wi'a ko min ɓuri wallitaade. Cent et quelques mille de jelu, ko cent et combien de mille de wonno ko heɓino euro. Cent et quelques mille euros. Mi wona contre majji. Miɗo weltori ɗi moƴƴa. Kono on solidarité mo wannoɗen ɗo, hanno waɗen sifa on solidarité e ɓe sukaaɓe ɓen ka axe ɗo. Moƴƴinanen ɓe on projet mo tawata hiɗon landaade ɗo pinka. Ɗo wiide pinka, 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 pinka yadde, pinka e pinka adde. Ko ɗum mi wowluno ɗo fii affaire pinka. Min ni ɗen pinkaaje non duwaaɓe jonneeɓe ɗen pinkaaje. Si ɓe moƴƴinaaka, ɓe prépara, Ɓe jonnete ɗen pinkaaje tawa fus ɓe waawata. Onon ɗon sikka ko immagol tun du jour au lendemain wi'ugol ko moƴƴingol yimɓe dartoto. Ɗon sikka ɗum ko décret ko waɗetee ɗum nii tun hara waɗi. Ha? Jooni non ɓee ɗoo, en yii ko ɓe woni e waɗde ko. Ka sukaaɓe woni e yaade fewta ɗee tombe moorje, ɗee ɗe wonɗon e noddude hannde ɗoo blindé. Paykoy à main nue, jogiiɓe juuɗe maɓɓe ɗen tun e hayre nde. Ɓee ɗon ɗon tanƴina gootel e piiji ɗiɗi si waɗi polgal heɓotaako. Ɓee jogiiɓe ɗee pinkaaje jattitee, ɓe heddoo kamɓe tun e maɓɓe, hay si ko e otooje maɓɓe ɗen. Maa kamɓe ɓe jonne aalaaji. Ɗin mbuuɗi wonaaɗi e waɗeede ɗoo fof, jonne yimɓe fuyanteeɓe. Ɓe nafataa fus, tout simplement pour de la visibilité. Ɗi duuɓi ɗoo fof ko ɗum jokkuɗen. Kala neɗɗo mo tawata ko hino Grand P. Na onon towni fii makko. Oo ɗoo kañum kadi sakku umpa ko onon holli mo wawi immaade ara wowla ɗi o wowli ɗon ɗin fop. Raho e hoore yimɓe ɓen, yimɓe yiltitoo kañum kadi jonna mo importance. Ɓee kadi non sukaaɓe axe ɗoo eɓe reeni ɗum. Hiɓe reeni e hoore ko ɓe maayi kon fof, ko ɓe maayanaa ko. Miɗo anndi ko eno woodi woɓɓe e maɓɓe wonɓe e noddude extérieur ɗoo, ñande woo addee mbuuɗi, ñande woo addee mbuuɗi. Ɓe wowtiino, woɓɓe e maɓɓe no woodi ko ɗum ɓe jokki. Kono e pulal mi nanay ɓe inna, ɗoo yaa faggundu ka ndu haɓɓii ɗon. Firtiindu ndu yaa ndu saggo e, ndu yaa ndu faggoya hoore mayru. On anndi enen balle ɗe wonduɗen ɗen ko balle hoy, ko tuuninirkoy. C'est-à-dire koy wonu mi waɗaniima, nanee kaari waɗanaama, kono naa ballal nafoowal. Ngal mi ɓuri añude ngal. A wondi a waɗanaa lan fes. Min mo mi daranoo hoore an. No ɓuri a faamin a waɗanii lan, yimɓe nana a waɗanii lan, kono hara a waɗanaa lan. Mi yiɗaa ɗum. Han jooni ko ko wi'uɗen hiɗen waɗande ɓe, en waɗanaali ɓe ko nafata ɓe kon. En soobinaaki han jooni, c'est-à-dire no wayi wa ka innetee fonctionnaire jo Guinée on, ko semblant de payer, kamɓe kadi ko semblant de travailler. Ndaare salaire ji fonctionnaire ji Guinée on. Nde ɗa ara fela mo inna mo nunɗa ko corruption o wuuri. Landi salaire o ɗon. Fii kala non no woodi woɓɓe ɓe haarata fes. Kono en yewtay woni fii général on. Aw ko mi faalaa yeetaade en senngo ɗon. O yawitike ɗoo piiwun, kono ko yiltitoyto e hoore mooɗon. Kun yiltitoyto e hoore meɗen. Mi yawnatinna yewtere nden ɗoo. Fii ko feƴƴi kon Californie ɗoo, mi nattiray ɗum ɗon jooni janngo yeeso. Anndee tun no woodi ko mi yewtata en ɗon si Alla jaɓi fii kon ko feƴƴi Californie ɗoo. Acteur jo, ko heɓi mo. Mo tawata sen ndaari Palestine e Palissade. Janngo mi yewta en ɗon, mi suutana en goɗɗum ɗon ko mi faala en yewtude. Aren non jooni e ɗi parti politique ji. Ɗi tawata en yi'i décret waɗa ɗon wo ko hankin. Ka inna waɗano ɓen en observation. Hiɗen anndi, ɓay ɓe waɗi évaluation on ko piiji tati ɓe yaltini. Ɓe waɗi dissolution parti ji goo, purement et simplement, ɓen ɗo yewtataake fii mun. Ɓe waɗi suspension parti ji goo. Tawɗi ɗin, ɗin ɗon on tabiti wondema ɗi alaa en norme. Ɓe ndaaro e parti ji goo, ɓe inni ɗin ɗon en observation. Men alaa on suspendude, men alaa on dissolvude. Kono men jonni on jusqu'à telle date, ɗum ko décembre no, novembre de hay eno, debbi ɗiɗi. Nde no hewta janvier koye taw on woni en règle. Ko ɓee ɗoo non hannde kadi ɓay tun ɓe ɓodii haa ɓe naati janvier on hannde ɗoo fii wata yewte fii ko tawata kon glissement de calendrier, ɓe ɗaɓɓi ka ɓe fawa ɗi parti ji ɗoo kadi hilno. Ɗum ɗon en yewtiino fii mum. Mi waɗa ɗoo non pause mi anndintina. Mi wi'uno si a anndi hiraande maa ko ɗeɗɗeede, yo alansara heewu tun pooɗaa daande. Fewndo mon no wowlde ɗum, woɓɓe sikkuno ko faale haala wi tun toola woni arde wowla. Si en heɓɓitino gibi novembre, fewndo menen men fuɗɗino wiide octobre, imme fuɗɗoɗen gerdude e ɓee ɗoo. Nden no hewtayno 31 haray no woodunoo ko CNRD hirni. O yi manifestation waɗɗo Paris on hannde ɗoo. Na han jooni no wowleede fii joƴƴingol o gouvernement d'union nationale. Alors que non si fuɗɗano naneede ko toola wolta kon e FRAPP on ko fewjunoo kon law, hara ɓe naali nanngugol wi'ugol ko ɓe dartagol men menen. Hannde ɗoo haray non gouvernement, nden no 31 décembre hewtayno 1er janvier haray non joƴƴinino gouvernement men. Kono ɗum ɗoo fof ko hollugol on kon men ɗo faa sonjaamo men rondi on. Min particulièrement. Parce que no woodi woɓɓe ɗoo ko min woni ɓe yiɗaa. Ko min woni ɓe faalaaka ko wowlta ko. Jooni non, en arii en hewtii ka toola avisunoo kon wi, ɓe dissolvay ɗi partiiji ɗoo, jawaalo tallo, en arii en hewtii ɗon. Anndirton non, mi fuɗɗorike yewtirgol banana o ka. D'accord. Miɗo joopii, yo sabu ko ko tawata mi wowlii ɗum ɗoo, ɓe inna ka fennugol lan hara ɓe waɗaali. Miɗo joopii ɗum ɗon. Kono si ɓe laatini ka tawata ɗo, ɓe jonni partiiji ɗin ɗo devoir mo ɓe golla, ɓe hilno ɗum ɗon. No wayi sa ƴetti teti nun a maɗɗini boobo, o mura ɗum ɗon, o alaa ɓennude kono o wullata, fanni mantino ka hunduko makko. Parce que ko si o udditi hunduko, o wulla. Jooni non, e yiino ɓe dirtitiri ɗo taw ñaawoore nden ka Aliou Ba. Haananooɗo ñaaweede nun, annde ñaawoore makko nden nun ado 1er janvier, ko nii ɓe ɓodiri haa ɓe innoy hannde kadi ko le 7. O wonti hannde kadi kanko wonɗo otage CNRD on, si ñallal sisngal ngal laatike tun menen kadi min yagginte, min waɗete ko fuu janngata e muɗum. Jooni ɗo kañum kadi ɓe jonni ɓe jusqu'au 30, wota gouvernement fus wota joƴƴine ɗo, ɓe wii ɓe en observation. Mi yeetooɓe ɗo, kamɓe ɗin partiiji wonaa ɗi wi'eede ɗo, si ɓe waɗaali ko ɓe lanndaa kon, ɓe dissolva e partiiji ɗin fof, ko ɓe geri wo, ko ɓe geri. Ɓe yii ɗo nouveauté on ko e mouvement ji ɗin, wi'etee ɓen ko mouvement, ka tawno ɗum ɗon, ko ɓe inta kon ko caractère informatif, ko ya yeeto ɓe tun inna wonde ma hiɗa eɓɓi huunde kaari, ko hay ɓee ɗo ɓe wattude ɓe lo. CNRD no décidi ñande ɓe wiyata ɓe organiser élection ji, ko yo taw ko kamɓe tun e kamɓe tun. Ko kamɓe tun e kala omo ɓe ɗumani. En nanii ɗo omo ɓe innata ko honno ko Dadi. Dadi Pepu. En nanii ɗo ko wowli kon, ko defuli kon ɗo e hoore leader politique ɓe ɓen ka. E yii en anndi ɓen ɓe CNRD eɓɓi ko wiyoyte ko ɓee ɗo wonata opposition maɓɓe o. Ni, ni, c'est-à-dire alaa ɗa, alaa ɗa, la min haulaay, wala min haulaay. Ɓe alaa e nokku. Si ɗon faala nanon ko mun e wowlde ko. Si ɗon faala wota on nano. Kono mi wowla fof nana. Si on nangi wi'ugol ɗo hiɗon démarchude CNRD, négociidon e maɓɓe, fii wota ɓe dissolve partiiji mooɗon ɗin. Ko doy doy ko salligi bifi ɓe woni e waɗude. Sooɗo, sembo, wuyɓo, waɗa ko watte kon fof haa ɓanndu ndu wowta nde wootere waɗoya puyan. Ko ɗum ɓe woni e waɗde ɗo. Lootango bifi mi faalano wi'ude. Ɗo ko doy doy doy. So yiltitike on nangi wi'ugol ɗon négociidude e maɓɓe, jonnon ɓe ko ɓe lanndi kon, go'o o reconnaissi ɓe comme autorité, o reconnaissi goɗɗo mo tawata ko illégal, illégitime, on no waawi arde itta légalité e légitimité ma mo jogiɗaa on. CNRD holli en agrément mum on. Ka CNRD en yeetike en ko kamɓe woni homɓe. Ko hombo de wootani CNRD? E ɗo non ɗi partiiji heccuɗi woɓɓe e maɓɓe. Ko ɓen wona e wi'eede hannde ɗo ɗin partiiji ko yo itte. C'est-à-dire yawre ko e neɗɗo on taw woni. Si wona non e wonɗo e waɗude yawre nden. Mi faala non yo jentoro lan hakkil ko moni e wolde ko. Woɓɓe aray ɗo jooni na ko règlement de compte mi woni e waɗde, ko yawre a wownde nden, ko argol ko goɗɗo mi woni e sumpaade, ko parti mi woni e sumpaade. Yettude Allah ko mi wowli kon fop. Alhamdulillahi rabbil alamina, fop hiɗon yirde gootum gootum. Ɗo kadi mi fewta on mi yeeto on. CNRD ko ɓe anndi wo ko ukkeede yiite, ko kekuuje. Sen immaaki ukkuɗon yiite e maɓɓe ɗo, on nangi wi'ugol han jooni ko neeru neeru, on sikki ko toola wonɗon e waɗde ɗo. Toola ka woni ɗon mo jokki haaju makko. E si Allah jaɓi kadi mojoro ɓe amen nden frappe nden. Sakki ɗon nde on sakkaaki nde si Allah jaɓi men hewtoyay ka men fokkiti ɗon. Parce que ko e goonga men woni na contre goɗɗo kadi men woni. Mi wowla ɗum ɗo fop nana. Ɗo mi aroyde mi waɗoya grand déballage on. Goɗɗi ɗi tawata on annda, ɗi men rondi e ɓe woni e waɗude. Sakkiiɓe haɗi waawi reysisde ñande mi ari mi jooɗaniiɓe ɗo o. Ɓe jalata. Ɗo non yo taw ko enen pongondirta hakkundeeji meɗen. Mi wowli ɗo hannde, mi annda ko nguluuje jelo won lan e ndaarude ɗo. Mi ndaara ɗo ni ko njelu woni e yaltinde ɗo ka statistique ji. Nanon, anndon ko moni e wowlude ɗum ɗo fii muɗum, parce que mi wowli hannde fii yo fow nano. 9100 personnes. Si tawi ara compte on ɗo ko yaltini kon, c'est vrai, ko 9100 personnes woni e ndaarde fam ɗo ni live on. Ino ɗo chiffre. Ino ngo ɗo. Na hottande. 9100 ko yaltini ɗo kon. Ino ɗo chiffre on ka woni ɗo. Ino neuf on kun. Ino neuf on ɗo, ino un on. Ino neuf on, ino un on ɗo. 9100 personnes wonɓe e ndaarude ɗo ni. E kala ɓe ndaaroyooɓe yeeso. Nous sommes le 11 janvier 2025. CNRD wi jonni jusqu'à la fin de ce mois, donc 31 janvier ɗo. Si ɓe waɗaali ko ɓe wi kon, hiɓe hendaade partiiji ɗin hannde kadi ɓe dissolva ɗi. Mi anndina on non, ko gerɗon wo ko gerɗon, ko dilemme. CNRD no fondi ɗande nayi fii mooɗon, parce que moindre erreur, so waɗaali ko ɓe wi kon, ko sokugol ɓen dartiiɓe, raɗo ɓen ɓe tawata huli. Ko ɗiɗo ɗiɗi CNRD jogi. Ɗum non de tous les bords. Si en nantondiraali non jonnindirɗen juuɗe, CNRD gayni muutaade few. Justement non fii yewtugol ngol CNRD ko muuti kon. E yii ko ɓe waɗi kon ɓe kirooti. Janngo mi yiltitanto en si Allah jaɓi e nde yewtere nde mi waɗuno mois d'octobre 2020. Donc, 4 ans ɓaawo ɗo ko mi yettino ko mi fewti on tuma njulaa ɓen. Ɓe ara ɓe yanana ɗo kirooti. Ko sifa non kañum kadi ɓe kooloma kadi yanirananno. Min humpitike non ɓen alajiiɓe négociinooɓe on tuma e laamu makko kanko Alpha. Haa ɓe njulaa ɓe ɗon raɗa. Wonnooɓe e débrouillude étalagiste ɓe, ɓe ari ɓe baayi nden nokkuure ɗon. Ko ɓen kadi alajiiɓe fayin yehi geri haa ɓe raɗi ɓe raɗa ɓen kirooti ɗa. Ɓee ɗoo non ko fulɓe goy. Na maninkaaɓe, na soosooɓe, ko fulɓe. Woni ko waɗi ɗum ɓen alajiiɓe. Ɗon anndi ɓe goy. Parce que ɓe geriyay goɗɗo nanngaama ɗon. Wonnooɗo e wiide woyno taƴude non duhol. Ɓe geriya o nanngaama. C'est la même personne. Jooni non, puisque kirooti waɗaama ko waɗaa ɗon ko. E yii hannde ɗo ko ɓeynguureeji jelu wonnooɓe débrouillude, woɓɓe ara ko yeeyooɓe nun bolo, yeeyooɓe guri, yeeyooɓe nun ka ɓe débrouilleyno. Ɓe ari, ɓe itti ɓe ɗo hannde kadi e ka ɓe ɓuttinayno. Ɓiɓɓe maɓɓe si yaha e lekkol ɓe haajaaka. Kamɓe ɓe haajaaka ko wonɓe non ɓe, c'est-à-dire, wonde si mi ndaari, mi perda e latin an on. Mi etoto haa wota mi mono, parce que yimɓe ɓe faaletaake mi mono noddi lan. Inni yo mi accu ko monto ko, yo mi accu ko mi huɗata kon, parce que yimɓe goo nanata faama yi'a duuɓi, duuɓi ɗi mi jokki ɗo ɗin e ko mi woni e yewde kon e needi ndi mi waɗi ni si mi fuɗɗi sonkude. Donc, fii wota yewtere an nden no mi wi'irta non heɗoree lan hakkil, ɓe inni mi min kadi, ɓay a wi'ay heɗoree lan hakkil taw heɗor ɓernde, menen kadi yewtir men hakkil ka yewtir ɓernde. Kono yeetee lan ko honto yi'uɗon e leƴƴi luttuɗi ka goɗɗo arata waɗa lobby, yeyna ka ley fii yo mun on yaltine kanko o hetta. Yeetee lan. Sig Madina, Gibi Koosa, fii yo liɓe. Ko hombo yi'uɗon on cadrejo maninkaajo wonɗo e arde négocier fii yo ɓe yaltin ɓe wonɓe ka Sig ɗon, cuuɗi liɓe e darne fii yo ɓe ar ɓe hetta? Hombo yi'uɗon no waɗi ɗum? Soosooɓe wonɓe ɓen hannde ɗo Kalum, ɓe ɓe faalaa yaltinde ɗon ɓen. Ko opérateur économiquejo hombo soosoojo, ma homme d'affaires hittuɗo, nanuɗo wondema ari négocier fii yo ɓe yaltin ɓen ɗon, kan kadi o tawee e ɓen waɗooɓe on chantier construction ɗon? Ko hombo humpiti ɗum? Nano wowleede fii KPC. Kono ko wowo wona wi'eede, wondema ko si tawi hettike, société makko on ara darna ka. Kono est-ce que on yii on arɗo non jooni wakkilo adda bulldozerji ara inna yo ɓe yaltine, hay si ɓe yaltaali liɓe e hoore maɓɓe? Ko hombo yi'uɗon soosoojo waɗoowo ɗum? Ko forestierjo hombo yi'uɗon hannde ɗo ka tawata mo anndi ɗi cuuɗi ɗo ko forestier ɓe hoɗi e majji? O woni on hettiiɗo arɗo puusa ka ley inna yaltine ɓe ɗo, min mi darnay ko ɓuri ɗo moƴƴugol. Wowlte ɗo tun jooni inne, hiɓe sompaade en, hiɓe aññi en, onon kadi non ɗo waɗde ɗin communicationji maɓɓe ɗon fii yo ɓe ɓurtu en añude. Goonga on ko goonga. Ɓe arɓe yaltini, yaltina ɓen Kooloma ɗo. Ko soosooɓe, ko maninkaaɓe. Ko homɓe wonnoo débrouillude Kooloma ɗon? Ɗin cuuɗi ɗi ɓe hoɗunoo e mum, hay si innete woɓɓe caginoto no hari ɗon woni. Kono ɓen wonnooɓe débrouillaade ɗon, ɓe tawata sabu yeeso ngon kinal surmike. Ɓen ko homɓe geri haa ɓe yaltina ɗon? Kirooti ɓe ɓe nanɗon ɗo fof hino wullitoo. Wiimi en. Ko wiimi en jogoo kañum kadi en ni yaltine ɓe ɗo, min mi darnay ɗo, mi waɗay ɗo centre commercial. Ma mi waɗay ɗo magasinji ɓuri ɗi ɗo hittude. Fii on ɗum onon on darnata taw haa gasa. Yimɓe ɓen fof yi'a tawa hino laba, si aron non eggi non hannde kadi yimɓe ɓen ara naatoya ton. Annatan dan ɗo yon darno ɗo. Ɗi ɓeynguure ɗo fof no waɗi wo. Woɓɓe a pew crise cardiaque wara ɓe. Ɗum ɗo onon on haajaaka ɓay tun ɗo mari feere nden. Aw ɓe inni lan kañum kadi cause Carrefour Celcom. Ɓen ɗon ɓay ko hesooɓe, mi wowla innde maɓɓe ɓe nana. Si tawi non aray jonnuɓe men information falji, yo ɓe aru ɓe faljita men. Wo ko musiɗɗo an wo mo Pitagoy, wi'eteeɗo wo Pettuwa. Ko on woni ɓaawo on baaye fokkituɗo ɗon. Donc onon ɓe cause ɓen, préparé moƴƴa en, ko ɗum ɗo min humpitii fii muɗum taw. Na non woniri ko non woniri, yeeso ittay kumpa en humpitoto gani ɗo. Ɓen no wi'eteeɓe ɗon ngal Pettuwal. Ɓe tawata ko onon fof soodi ɗen pettuuje maɓɓe haa nden feere ɗon heɓi, haa ɓe darni ko ɓe darni kon cimenterie. Hannde ɗo non no yiltitaneede kañum kadi wonɓe e débrouillude. Ara taw jonna ɗon cause fof ka hilno. Parce que ko ɓe arta ɓe inna, manifestation no waɗde, ko ɗo iwrata, ko ɓee ɗo woni e defude ñammina ɓe, ko ɓee ɗo woni e waɗde ɗum ɗo fof, ɗe pineeje wona ɗe sum, ɓe jonna cause ɗon ka hilno. Hannde kadi ara fof ko ngin poyon payan wi ɗon eggingol ɓen yimɓe ɗon fof, kono ko ma goɗɗo hikkanooɓe yeeso ɗum ɗo waɗa. On ɗon non, ko pullo kadi wawɗo wa mooɗo wona gollitireede ɗum ɗo. Enen ko honde tuma waaweten faamude ndi jawdi ndi heɓuɗen en luɓa ndi? Kono ndi jawdi e hettude, ndi jawdi e wi'eede hino ko goɗɗum ko neɗɗo on ɓuri neɗɗo moƴƴude. Enen ko honde tuma waaweten faamude ɗum? Ha? Enen ko honde tuma waaweten faamude? Goɗɗo haanaa wullude fii enen yen welto. Enen ko honde tuma waaweten faamude ɗum? Donc so yimɓe ɗo ara ɗo mono fewta ɓe meɗen ɓen ɓay ɓe sali, o yi'ay non janngo kadi ko mi yewtata en ɗo kon fii ko ɓe woni e waɗude kon ɗo ko tawata ko kamɓe woni ɗo mi wowlata fii o plaque d'immatriculation, ko homɓe wonno ɓaawo mum fii sansugol ɗii ɗo, ko homɓe kadi mukobaaɓe ɓe annduɗon. Kamɓe wonno pay ko mi nanayno e ɓe inna si goɗɗo fuyti, yaafo ɗon lan ɓe inna ko taka, taka, yolbi, yolbi, mi lannitotaako yewtere nden fow. Kono ɓe inna si ɗum ɗo waɗaama, ɓe inna taken, goɗɗo fuyti, ɓe inna taken, ɓe tappa hoore nden. Taken, taken, taken. Si takaama ɗo jooni, min annday on. Généralement, no yennira nder ton, a yi'ay kisan, taw ɗon ko kañum itti henndu, a yi'ay kisan mo mono. Ko ko moni e imaade mi huɗa ɗo, mi wowlaali innde hay gooto. Mi wi'aali ko an kaari yeeyo huunde kaari ka. Fii on ɗum ɗum no mettude woɓɓe goo. D'expérience ko mi faami kon nun, si mi ƴetti ko waɗi ko rowani e rowandeya. Hari meɗen wondi woɓɓe ka FRAPP ɗo. Ɓe tawata hannde na menen. Kono miɗo annditi fewndo mi waɗno live ji ɗo, ka mi wonno huɗude Serelak on e wonduɓe e Serelak. Hari on tuma Serelak on gaynaaka anndeede, hari on tuma hay ɓe wowlaali taw. Wooduno ɓen contactunooɓe lan, tawa ko wonduɓe an. Mi waɗi hay réunion ji ɓe feli mi ɓeyni, ta huɗu, ta huɗu. Min ni, mi hoola innde hay gooto, ko ɗum ko ko mi woni e huɗirde ɗo woni e mettirde woɓɓe. Hannde ɗo non ɓe yi ɓe tawtoyino CNRD on, ɓe tawtoyino Serelak on ton. Mi wowla innde kadi ɗo hay gooto. Kono annduɓe ɓen fof ɗi réunion ji ɗi min wanno, ma annduɓe ɓen fof ɗi médiation ji ɓe wawno anndude ɗum. Si innaama no huɗeede, a immike a wi'i, nde inano bono, nange bon ɗon. Ndu dogi. Gooto nangitoyaaka yeeso. Hari ko hombo wonno bonɗo on? Si an a bonna, hiɗa anndi a tuuna, a waɗa fus. Ko on ɗum ko ko mi woni e huɗude ɗo wonma mettirde. Ma ko honɗo yiirɗa ɗum ɗo tawɗa ɗum no aali? Innde goɗɗo wowlaaka. Ɗum anndi kon ɗum Allah ka Alqur'aana wowlaali innde naafigiiɓe ɓen. Ko mbaadi maɓɓe ndin o sifi. Ko fii janngo e janngo wota wi'e ko iwdi kaari ni. Sikke ko leñol woni ɗum. Weddite e golle ɗen, sikke ko ngol leñol ɗo tun woni ko waɗata ɗum. Ko ɗum haɗi Allah wowla inɗe maɓɓe ɗen no wowliri inɗe woɓɓe goo. Alors que ɓe ɗuuɗi ha. O sifani en jikkuuji maɓɓe ɗin. O sifani en mbaadiiji maɓɓe ɗin. Fii en anndu ko honno ɓe waɗirta, ko honno ɓe woniri, ko honɗum woni jikkuuji maɓɓe. Ɗum ɗo non, o innitiri ɓe aayewal. O innitiri ɓe cortewol kan, Suuratul Munaafiquun. O wowli fii maɓɓe kañum kadi e nder corteeji ɗiɗi. Woni fow fow corteeji tati ɗi o woni e yewtude fii maɓɓe. Alors que kaafiruuna ko aayeeje jeego pet, juutaa hay seeɗa. Keefeero wonaa ɗo e gerde ɗon, Allah juutinaali fii makko few, parce que kanko wi'i o jaɓa, o tawta fii Allah on, o gomɗina Allah no woodi. Maa si tawii mo gomɗini fii Allah, mo waɗi, mo mari Allaajo goo kañum kadi, donc o hawtindiri e mum. Naafigiijo on non, ko o wonɗo ma e wowlande e kene, ko tawata naa ɗum woni ka ɓernde makko. O waɗa jikku, o yaltinana ma goɗɗum e kene ko tawata naa ɗum kañum kadi woni ka nder ɓernde makko. Ko ɗo woni naafigi. Oo ɗo non no hulɓini, no metti faamude ɓuri luttuɓe ɓen fof. Kanko tigi o anndaa hoore makko koy. Naafigiijo on tigi, o anndaa ko naafigiyaagal o woni e waɗude. Sa lanndike mo ko wi'ata kanko o moƴƴinay woni. Mo mari argument makko on kadi few ko wowlanay ma kon. A yi'aali oɗa ko waɗi kon, min ko mi waɗiri ɗum ɗo ko sabu ɗum ɗo. O heɓay toujours ko justifia bonki makko kin. O heɓay kadi toujours ka o fawira ko tuuni kon e hoore wonɗo e moƴƴinde on, kanko o laɓɓina hoore makko. Ɗum ɗo fow kanko e mo waawi. Keefeero on, an memminta tun o yi'ata ma o tawtaama na on. Gayni, lanni, lakum diinukum waliya diin. Kono naafigiijo on, O arata o yeeto ma tigi tigi ko ɗum woni position makko. Ko soit ko yaro jonna ma tamaw, ka o andi o waɗata. O foda ma ko tawata ko hay hakkunde maɓɓe kamɓe si ɓe fodindiri ɓe waɗata. Nde ɓe wiwno si goɗɗo memi o, menen kadi men daroto, ɓen memanoɓe ɗon, ɓe arno ɓe wallitiɓe. Ko hay hoore makko naafigijo on o nafata. Na non fi goɗɗo go. Donc ta felu mo kanko. Ko woni ta geru ƴetta de jikku makko ngun few. Parce que sa ƴetti jikku makko ngun, Allah ino marani ɓen ɗon on yiite ɓurnge luggude ngen, ɓurnge wulde ngen. Kamɓe ko ɓen ɗon ɓe mara. Fi on non. Parce que ɓe ɗo hiɓe boni, ɓe ɓuri ɗi fop. Ɓe tuubata kadi fes, ɓe sanzata kadi few. Parce que a sanzi wo si a jaɓi ko wonɗa e wadde ɗo kon hino boni. Ko an tanƴina ñande goo ya tuuburuntoɗa. Kono naafigi no hooli hoɗɗi ko woni e wadde kon no moƴƴi, donc ko ɓeeɗa woni e wadde ko boni ko. Ɗimmel mum kañum kadi o ɗaɓɓay ko tuuni kon fow, o fawa e moƴƴu ɗon, o waɗa jama o fow doga janngo non. Mi holla en ɗum ɗon kañum kadi, mi addana en kadi ka aayeeje. Ɓe naafigiiɓe ɗo ko honno ɓe lorriri. Ko mi faala en yewtude e ɗi live ɗo fof, ko min non kon kaka femmi arata e mum, ko ɗum ɗo woni njuɓɓudi ɗi. Ko wondema naafigiiɓe ino hakkundeeji meɗen. Ɓe tawata ɓee ɗo hino majjinde en gite ɗen, fewtina en problème on ka troisième échelle. Ka sempetewol tammol, ka ɓorgol tammol, faaminana en ko ɗon woni problème on, alors que ɓe yeggita ɓorɗi ɗiɗi yiɗen wondi e muɗum. Fanni manti non ɗi ɓorɗi ɗo ɗiɗi, e yawtaali ɗi ɗo. Fanni manti ɗi ɓorɗi ɗiɗi ɗo, e moƴƴinaali tifa majje wata de yeeso. Jon non inconvénient ɓee ɗo ko waɗi kon ko honɗum? Ko CNRD hannde wona wullireede. Kono CNRD ko honɓe gollitiri fii raɗagol ɓe raɗaaɓe ɗo fof? Go'o. Hannde ɗo hiɓe ronki wawgol exécutude o plan meɗen mo tawata se waɗino mo en gaynino ɗeɗɗude CNRD. Kono ko honɓe woni ɓen tawɓe salike on plan exécuté parce que kamɓe ɓe heɓude nafa maɓɓe kan? Ko ɓee ɗo woni ka nder plateforme ji men, ko ɓee ɗo nanata ko eɓɓa kon, ko ɓee ɗo haane waɗude kadi ko wowlɗen kon, ko ɓee ɗo kadi yiltitoto yeeto luttuɓe ɓen he. Ɓe ko feetuɓe ni. Enen e waaway jooɗaade ɗo heege wara en, en waɗata ko ɓe wi kon, en wowlantaaɓe non goy jokken haajuuji meɗen, may udditen. Waɗen ko faalɗen kon. Ko ɓee ɗo kañum kadi woni e waɗondirde wikkodirgol hakkundeeji maɓɓe, ko ɓee ɗo woni e dénoncindirde hakkunde maɓɓe, ko ɓee ɗo woni e yeetaade CNRD. Sa nangi o ɗo, a ɗannini, sa faala heɓude laawol ngol, ko o ɗo faamotirta fii mum, ko o ɗo, ko o ɗo, ko o ɗo, ko o ɗo. Donc, en un mot, problème on ko enen taw. Fanni manti se réglaali o problème ɗo, CNRD wona e duuɓi capanɗe, capanɗe hoore meɗen e yitta laawol ngol. Mi lannitora non honɗum. Ɓe wonɓe arde ɓen tawa men décourage amen. Ma sikka décourage amen. Sikka waajoto men woni. Min on ɗo sengo an on wota on perdun tan moɗon. Wota on eto. Wonɗo wo non hara ko a hombo tigi de, wota eto de. Parce que nde ɗa ara, koko sahaba ɓen yeetuno kon naafigi ɓen, men yeetama fii mon. Meɗen andi fii moɗon. Go'o, CNRD kala ko waɗi réunion, men anday taw o réunion, so réunion hewta on onon. Ɓe ɓe woni e gollitete ɓen fii yo ar waɗa ko waɗata kon. Ko ɗum woni seede o mi woni e wowlude ɗo. Ko ɓe eɓɓi kon fop ndaare. Ɗo e ɓe wadde wonde mi wowlna on goɗɗi wona lebbi ɗiɗi si ɗi waɗa. Parce que ka mi wowli ɗon taw ko ma taw ɓe deƴƴito ɗon seeɗa haa ɓe ndaara kon ɗum waɗoyta. Ɗo kadi mi yeetike on. Si ɗon faala sale, si ɗon faala jaɓe. Mi toriki Allah lan non yo wonu ballo meɗen hawrintina e sawaba, yo waɗu ɗum ɗo wona sabu ko nanu ɗon faamo ɗon. Janngo meɗen mari réunion ka FRAPP, no woniri non meɗen mari réunion, min miɗo mari réunion ji tati e nder lewru ndun ɗi mi tawete. Alati ara non e lewru kala miɗo mari réunion mo mi waddata e goreeɓe am. Miɗen gollude e goɗɗum ɗo, ko tawata c'est purement social. Mi wowlata innde ɗum ɗon, tuma saa'i on hewtoy o, si Allah jaɓi, vous serez informé. Alati wonɗo on e feccere lewru ndun, ɓurɗo e ɓataade feccere lewru ndun, meɗen mari on ɗon réunion ka FRAPP mo men waɗata. Ɗo non, il se trouve que ko janngo woni le 12, donc ko o alati janngo on ɓuri ɓataade le 15 on. Min mari o réunion ɗon. Si min gaynii mo law, mi aroya mi waɗano en ɗo live, ko mi fodi kon ɗe balɗe ɗo fof. Haray non are moƴƴa jentito ɗon o live ɗon. Parce que mi fensitanay en ɗon piiji bus, mi yewta e nun kañum kadi ko ko waɗi kon ɗo kale fodi. Ko honɗum waɗini ɗum ɗon ɗon? Ko honɗum kadi haani ko taskotoɗen e ɗum ɗon, faamen e muɗum? Ko tawata haray nafay en e ko ko wonɗen e waɗde ɗo kañum kadi. Ɗum ɗon fof ko janngo mi waɗata si Allah jaɓi, mais à condition no mi wiiri non, si min gayni réunion amen no waawi ƴettude 3 heures, 4 heures de temps haray meɗen e réunion. En fonction ko fewndi kon. Si tawi non Allah laatini e hoore jam, si Allah jaɓi, mi aroyay, si min gayni réunion on, mi waɗana en on live ɗon mo mi expliquanta en fii ɗin ɗon si Allah jaɓi. Donc are makko nombre. E meɗen mari réunion kañum kadi min mo mi tawete dernier dimanche lewru ndun kañum kadi. On ɗon ko fii goɗɗum ngo ko tawata ɗum mi yewtata ɗum ɗo ko mi tawete. Donc sabu ɗi ɗon weekend ji an ɗin ko hyper, hyper, hyper chargé. Miɗo woni mettuɗo fiya humpondirde e mum. Haray noon mi weltanike on onon fof, mi weltanike ɓe wiyeteeɓe ɓen, e Alpha Sow, sina mi faayu, wontirɓe Sengo Ghana, sina mi faayu. Ɓe naɓani Alphaji on Bambeto audio, on audio Alphaji on Bambeto naɓani mo kottiraawo an, wonɗo ka réseaux sociaux ji ɗo, on addanimmi. Donc haray onon ɓe waɗuɓe on audio weltani lan par rapport e nde yewtere nde mi waɗi nden e hoore makko kanko Ceerno Yaya. Mi weltanike on moƴƴa. Audio on hewti lan, mi jointamo ɗo parce que mi heɓali permission moɗon. Adduɗo on yeetike lan ko Alphaji on Bambeto woni ko addana audio on, Alphaji on ɗon Bambeto ɓay min humpondirta direct. Jonni on ɗon, on ɗon addanimmi kañum. Audio on hara hewti, mi weltanike on moƴƴa onon waɗuɓe ɗum ɓe, mi weltanike kañum kadi fof. Ɓe wonɓe waɗde kadi audio ji, wano ɓe wiyeteeɓe ɓen, Modi Amadou Sow, wontirɓe Sengo États-Unis. Audio ji mon ɗin no hewtude la moƴƴa, miɗo weltori kañum kadi moƴƴa duwaaji ɗi wonɗo e waɗde ɗin, hara en amminiiɗi. Kala ɓen duyiɓe, kala ɓen sonnaaɓe, kañum kadi wonɓe waɗande en du'a kene e gundo, annde haray du'aaji ɗin hino hewtude, hino jaabaade kañum kadi moƴƴa moƴƴa non. Haray en jonnidii janngo, si Allah jaɓi, rendez-vous, à partir de 20h30, si Allah jaɓi. Haray Allah wallu en, o kora en kutu, o tabintina en kon ko yiɗi, o yalli, o huwina en ɗum, o laɓɓinana en fii makko, o woɗɗina en kon ko añi, o haɗi, o danda e waɗugol kañum kadi. Amin ya Rabbi. Fodéa Image, UFDG Dingra Diallo, haray mi weltanike ma moƴƴa, mi jarnima, mi yii kadi vidéo ji ɗon ɗa waɗde ɗen, tu fais un très bon travail. Haray ko en gooto e cippirangol non. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ciao.